Koŋ koŋ. Koŋ koŋ. Ko gaa? Ii, on jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Naalaaga. E jam. Jam tun. Wona nder ga? Owoy, ɗo no moƴƴi. Naalaaga. Edda. A ɓe meɗen en julde. Owoy, ellala. Faala on tun lanndagol, mi yaawi on. Naam. Naalaaga. Yettude. Ko menen hoɗi ka nde huɓeere ka woni ɗa, ko menen ari vacances, min e miñiraawo an. Ah, nde huɓeere ka. Suudu fermin ɗum. Naam, naam, naam. Hiɗo e jam? Jam tun. On hewti e jam? Mi ari e jam. Abba meɗen ma ndiyam mbete yara. Ɗo yoni, ɗo yoni. Awa. Ah, naam. Min ni, bappay mi faala on lanndagol. Aha. Jiwo no ka diiwal ɗo. Ɓe inna mo, ɓe inna mo Kajjatu goy, ɓe inna mo jiwo daneejo ni. Ah, naam, naam, naam. Kajjatu gâteau. A wattaali gâteau on, ko ɗum waɗi. Kanko tigiri Kajjatu gâteau. Naam. Ndaa goy so mo timmi, so timma. Mais men ɗo ko jiwo daneejo. Aha, naam, naam. O anndi min e miñan ko min ari ɗo. Naam. E nder ko jindata ko. Eyyo. Alaa gooto kanko mo fottaali sana on Kajjatu gâteaujo. Naam. O yii mo inni ko on o faala. Mais moi, je sais pas, moi, j'ai pas trop aimé la fille. Mi anndaa ko honno. Mais min mi yiɗaali jiwo on. Jooni non, kono fof e muusi, miñan ma inno faalaa goɗɗo, ko ma ara lanndoɗaa kawtal ngal. Ɓay o inni lan woɗɗaa ɗo. Ko ɗum si min ni mi ar ka mon ga mi hewta, mi lanndo on. Ah, naam. Yewto. Si tawi ko no mi faamira, ko yewtuɗaa ɗo kon, naa ko boni yewtuɗaa. Hay Alla no daali, no windi ton. Wo si a faalaa suddiijo, a yaltay tefaa fii makko. No windi ka Alqur'aana ton. Ah, kono ɓay Alla tawni lan, ko maa mi yewta yer ko mi faami kon. Ara kadi ko ko laaɓi. Aray, e on jiwo ɗon, neene makko yaltino ɗo ko neeɓi. Kanko e baabe makko. Ay, mo naɓi on ka o debbo kam woni non ka. Min mi yalto. Awa. Awa on debbo mo mo wondi e mum non, ko menen quartier on haldi foti. Yo min halfi mo on non. Mo danko mo ɓay. Go, no wonirta ko ni. Kono non, naam. Hari nen makko e ben makko no jombinirno ɓay mo no nganditti ko ɓe fanni. Ha, ko landiɗaa lan kon. So a yii woniri ni, ko neene la e baaba la woni alaa. Fii ka raɓɓindingol. Bappay min ko mi ɓuri faaleede faamude. Neene makko e ben makko har no jombinirno, ka ɓe jombinira? Ɓe jombindiraali de. Ɓe jombindiraali few. Ah. So tawi noon Alla no muuyi ko on jombu mo. Min naa min firtata de. Min moodi julde, mi firtata few. Mi weltanike on. Aha. A jaaraama. On jaaraama fota nani. Awa nani. Ko ɗum adduno. Naalaa toon. Jam tun. On hewti e jam. Ɓe hewti e jam. E woyi. He, ara o yeggitaali nde huɓeere mon. Mi yeggitoto. Taw yeggito, taw weddito ka men. Awa, awa. Nani? Awa. Awa. Awa ko tooli nani? Awa, awa. Awa. Gâteau, gâteau, gâteau. Gâteau. Gâteau, gâteau. Jama gâteau. Eh, Karim. Kajjatu gâteau. Adda waɗo ngo. Eh. Kono no wayi? Ça va bien. Eh, jooɗo ɗo. Waɗa noon deydey tayan. Ye, si mi yenni ɗo. Si mi yenni ɗo ala e ɓi muraad. E Kajjatu. Ene ko ɗe tun gâteau ge sawɗa? Hi, ko ɗe tun mi sawi. Ko kilo jelu sawɗa? Min mi ari gâteau. Fi Allah ñaam, min ko ñaam fi Allah nde ɗo. Ñaam kono ɗo. E non, min mi watta ñama ko. Waɗa seeɗa fi Allah. Non, min mi yiɗa ñama ko, mi yiɗa ñama ko. Gâteau ji ma non no weli. Min woɓɓe kono yeyde ka luumo. Ɓe woni contrat. Sagata ɓe fof ko min tun soodanta. Ka luumo ne? Anndi ɓe ɗon nokku gooto ɗon, ko vidéo club. Mi yehi ɗon gâteau jan ɗum sotta. Eyi noon Kajjatu. Mi faalama lanndaade. Sa heɓii ko naada ma école, a janngay? Mi janngata ko yeego mi watta mi jannga. Anndi min sago am, si mi jombiima, en yehi ka saare, hara mi naata école, jannga, wona entrepreneur, hara a waɗa usine, moƴƴina gâteau, ɗumannoɗaa, waɗa usine. A faami? Hara a signay, a winndi goɗɗum, a signay jonna ooti, hara kala ka signuɗaa, hara fof nande o Kajjatu signi ɗum ɗo. A faami? Jannga. Kono wona signugol, ko ɓe signino ko? Na signinagol, habbo mi holla ma. Si ɗi kaydiiji ma ɗi. Oui, ɗi yoɓata taw. Sa waɗi ɗo client men, min soodan taala. Abbo, nden a taƴe kadi ka nder kaye. Ah ouais, sa ɓe yi ka. Koye kunɗo tun kaye ɗo mi wallata ma. Ay ɗo ni, habbo tan winda innde ma nde. Sa waɗi ni. Kajjatu Gâteau. Winndi gâteauje ɗe? Innde ma nde mi winndi. A faami? Signugol ngol, habo min mi signa, signature ngon hiya. Ko ni waɗata. Ay. Ay ka. Ɗum ɗo hara ko mi signi wo goɗɗo annday ko kañum signi ɗo. A ngan noon si ɗa janngi, a winndiray ni, signira ni, hara goɗɗo yi'e tun. Mi ndaara. Annda ko Kajjatu signi. A winndi innde an nde, a sembini binndi ɗin. An ko winnduɗaa hoore maa kon, a sewnii ɗo. Signature. Addi min kadi mi waɗa. Wallen ɗo mi walla. Nano, nano, nano. Wallen ɗo. Wallen ɗo mi waɗa habba. Ittu, ittu ko mi waɗata. Ii, habbo, habbo, a waawata, a waawata. Nden a ekkitoto. Sabi noon, gâteauje ɗen fof, kontigu jelu mi sonnama. Nde o kanjum nde ka? Ko guluuji 20 woni. 22, 22 woni. Ko jellu woni guluuji 20? Ko guluuji 20, après watta 2000. Ko 5000 ɗi jellu, 5000? 5000 nayi. Ah, 5000 nayi. Jooni, yeeyande fop. Mi yeeytaama ɗe fop, min mi yeeytaama. A ñande o ñande Karim, ñande ma o ƴetta gâteauje an fop ya yeeya, fii mi hootu mattaani. Awa jooni habbo, joƴƴin ɗo, itta o client ɓe ma ɓen ko joƴƴin ɗo. Jooni mi alaa sodde ɗe fof, joƴƴin tun, joƴƴin tun. Hannde on Karim, jooni noon hannde client ɓe am ɓe, si ɓe ari, an a tabitaaɗo, a soodna la hoota, ɓeya si ari noon ɓe ŋerma la, an a sooda fii mi hootu ka suudu. Jooni habbo mi soodanama. Si mi soodi, si client ɓe ma ɓen ari, a yeeyay ɓe, heddi ɗen noon jonna lan, a faami? Si client ɓe ma ɓen kadi araali, hara jooni mi soodi ɗe, a nani? Jooni, en mbuɗɗi. Manki ka. Ko ɗum noon 10 000 ki ɗiɗi. Jooni no yaw hoota. Awa, woy, mi alaa wodde, mi abboto ma. Awa. Gâteau, gâteau, gâteau. An waata. Anne gâteau, gâteau, no wuli, no weli, no wela faalaaɗo. Alaa solo noon Kajjatu gâteau. Karim. To yaari. Allo, Karim. Kontonɗa? Moi, j'ai envie de sortir là. C'est pas là que je veux qu'on se voie là. Hi. Mi fokkiti ni yaltugol, ko so tawi a woɗɗaaki ara a yiiden si mi yalta. D'accord, je t'attends. Annde, programme jande mi yaataade. Parce que hara téléphone o par, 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 par. Kina fokkiti ne? Fokkiti ke, kono. E ɓanni jullande ngara ɗo to joɗɗa. A jindi trop. Ɓay ñan hari, hari mi muutaaki la yeeso ɗo. Ko ɗum mini mi wayra nda jooɗi ɗo, mi yalta mi yitataama. Parce que mbomto aɗa jooɗi ɗo. Ko honɗum kadi yanti ɓaawo ga? Woodi ko yalta. J'espère bien que ça va t'intéresser. A walla waɗde jam. Sikko na problème iɗen Dakar. Na problème Dakar, ko problème ji men ɗo. Andi Karim, ko goonga na mi neene ma, ko mi jaaja ma. Mais min, nde wonde la ƴettirma o ɓiɗɗo am. Parce que mi yiima haa njanɗuɗa. Piiji bus e waɗde, ka fotanta lan non. On neɗɗo alaa ka waalanto. Ko ɗum waɗi si la yiɗi no bonanama ma no moƴƴanama, il faut que mi meelo. Hay si ɗa satti fii nde wonde, il faut que mi naata toon ka. Annda ko no mi découvrir, mi hendike renseignement fii o joom mo wonɗa joom, faalɗa jombude. Kay geto? Hendike renseignement makko complet. Kene mawe makko ɗo o okki? Fii okki ma okkaali. Ay kajje ko na halal ko fattujo. Neene makko heɓu mo hari ɓe jombaaka. Neene makko heɓu mo hari ɓe jombaaka, kajjit ko fattujo. Jooni noon, c'est à toi de voir. Kajjatu ko honɗum? Kajjatu ko fattujo. Jaaja, ko mbo haala ma Kajjatu ko fattujo? Mi anndi renseignement on naane. Mi tefa yawata innde tun a jombay goɗɗo, mi ronka tefude. Mi tefu haa mi anndi. Tefi haa mi humpitike. Ah, jooni noon ko an anndi. Ɓay na a jombay fattujo. Jaaja, no henan ma, no laaɓan ma, pos Kajjatu ko fattujo. Innde ma Kajjatu ko fattujo, mi haalante ko bonanta ma, ma mi haala fii tulan faala haalde. Wona o halal. Ɓay noon anndi ko a halal, ko a ɓii lasili. Jooni ndaaran hoore ma. Awa Jaaja. Je suis désolée. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ko tagaaɗo heɓi wo, yo innu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Satteende, a heɓay ɓeyngu. Fii Allah. Na satteende Jaaja. Déjà, weltike ko tawi kon Kajjatu ko fattujo. Ha? Miɗo hamdini, ɗo yetti Allah buy, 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 buy. Parce que jaka fattu no welammi. Mi ndaari, mi tawi jaka min ko fattu Allah windani lan. Mi ndaari, mi tawi ko Allah jonnu ma wo ko bee jaɓa. Ɓay si mi jombataano Kajjatu hanki, hannde noon mi jomba e mo. Hari si dewgal amen ngal laattanoo ko, awa ko ɗo noon ngal laatto. Ka tawi ɗo Kajjatu ko fattujo, ko ɗo noon dewgal amen ngal laatto. Mais c'est bon. Karim, tu es au sérieux là? Ah, j'arrive pas à croire. Si je suis au sérieux, si je suis au sérieux, ani ko no faamata? Kajjatu ko woni ɗon hannde. Est-ce que kanko suɓi wongol fattujo? Jamais. An ka wonɗa ɗo, Kajjatu si darnaama, a darnaama. Honto fattu, honto halal? Ta suɓindinan e ɗum. A waawi lan feppindinde min e makko? Tu es malade ou quoi? Min ɓay ma tun a feeti. Min mi lan selli tawa, est-ce que tu vois? Lan selli tawa. Ko mi wonɗa bantade? Ko ɗum mini ɓay ma feeti, min mi lan selli. A mi haalante piyo gootum. Sino faala Kajjatu ko fattu, ɓii fattu, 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 fatta. Mi jombay mo. On verra ça. Ko ɗum ndaarete. Et puis junngo ma ngon, c'est la première fois ɗa bantola. Que ce soit la dernière fois encore. Mais attends, Karim, ko mi wonɗa haalirande ni? Ok, on verra. An e min en ndaaray kon mo min ñittiyoya. Assalamu alaikum. Kon kon. Nene. Ko ga? On jaaraama. Jaaraama. Ko min faano e yiidu ɗo. Naalaa ga? Eyi, naalaa toon. Jam tun, ɓanndu no ɓutti? Eyi, jaaja mon ngon. Moy jam, moy jam. Awa. Naalaa ga? Eyi. Nene. On anndi hannde ka wonɗen ɗo, ko min inni no faalaa jombude Kajjatu, dewgal sunna e farilla. Sabu ɗum non fow tawti kadi en fof ko misiide wootere wonɗen. Pita ɗo jeyaɗen. Ko ɗum waɗi hannde fof en woni famille. Kono neene, miɗo faalanno on lanndaade ɗo goɗɗum. Sabu an non on yewtay lan. Honto taw Kajjatu? Kajjatu no yahi ƴoogol. Ah, mo yahi ƴoogol? E neene. Naam. Mi faala lanndaade on. Sabu an non si mi lanndike on, on yewtay lan si tawi wonata ella. Wonata ella boobo an. E mi nani wondema Kajjatu naaɓi hala. Jooni non, mi faala laaɓanon lan yandi, yandi, yandi. Kajjatu ko halal kaa naaɓi halal? Boobo an on, mi laaɓante pos. Kajjatu naa halaljo. Yo Kajjatu naaɓi halal. Kajjatu naa halal. Mi yewteteno kono a anndi no metti yewtude. Ko honto neene makko e baabe makko woni? A, min tigi boobo an o, mi anndaa ka ɓe woni. Mi anndaa ka yumma Kajjatu woni, mi anndaa ka baaba Kajjatu woni ni. Mi anndaa, mi jonna mo needi. Mi anndaa. Ko min o anndi neene. Ko onon o anndi neene? Awa neene, Kajjatu no anndi ɗum? A, min on ɗo mi waddiraali. Mi sikkaa Kajjatu no anndi ɗum. Awa neene, ka o anndunoo ɗon hanki, onon won neene makko. Yo anndu ɗon ko onon won neene makko haa poomaa. Si tawii ko onon okkunoo lan Kajjatu hanki, miɗo faalaa yo on okkan Kajjatu hannde, ɓay miɗo faalaa jombude Kajjatu dewgal sunna e farilla. Ee, hiɗa yiɗi tun Kajjatu? Mi yiɗi Kajjatu neene. Miɗo yiɗi mo. Awa mi weltanike ma buy. Awa min kadi mi okkirii ma fii Alla e fii Nulaaɗo makko Muhammad. Neene, ko watti ɗon kadi? Sagu an, ko satti satti wo, ko satti satti. Mi yiɗaa Kajjatu annda mi anndi. Boobo an o, Kajjatu anndataa ɗum, si tawi ko senngo an min, Kajjatu anndataa ɗum. Jooni on jaaraama nan? Awa, on jaaraama. Jaaraama buy. Awa. Hara mi hewti. Hara miɗo hiwroo jaaja mon nani? Awa, awa, nanay. Awa. Ee. La ilaha illallah. Enen si Kajjatu anndii ɗum, hara ko honno Kajjatu waɗata lan? Bon, miɗo haala ba kañum, tu es bien habillé. Merci. A jarantaa? J'ai pas d'humeur aujourd'hui. Oh, ñiki ñiki, je suis pas dedans. Tu sais ce que je veux te dire? Ko an waɗi choix. A inni ko Kajjatu suɓiɗaa. Ɗa yiɗi Kajjatu, Kajjatu no yiɗu ma. Ko honɗum mi mari ko mi haala nder ton? Mi woni d'accord fii yo jombi. C'est vrai que j'ai pas été gentille envers elle. Mais là, j'ai bien compris. Ko onon ɗiɗo suɓondiri, o yiɗindiri. J'ai plus le choix, ɗo waawi jombi. Anndi ko honno? Si tawi woni a tawaaka fii mum few, ko ɗum haalta fii mum? Kaa ko sabotugol kadi faalɗaa. Mais non. A inniino fii Kajjatu o welataa ma fof, seldan e mum, seldan e programme ji an ɗin. Ta wowlu fii mum fes, jokku, jokku ma sela programme ji an ɗin. Kaa faallan jalde kadi. Karim, ko min innoo tawta, mais an tigi ɗa anndi ko a neene gooto am. Si a faalaama huunde, il faut que mi waɗana ma ko faalɗaa ko. Ko ka début wonnoo mi tawta, mi ndaari mi tawi ko giggol woni hakkunde mon. Jooni non mi tawti, je suis d'accord, ɗo waawi jombinirde. Ko faale ma on an tigi ɗa anndi mi watta ka. Ah, mi sikki de, tu commences à venir maintenant ka laawol moƴƴol. Parce que Kajjatu mo yiɗi lan, lan yiɗi mo. Ko ɗum. Ko woni tun, o finaa taw. Min si mi jombi mo ɗo jooni, mi naɓi mo Dakar, mi watti mo naɓude lieuji wano Terrou-Bi, Radisson, des trucs comme ça. O éveille to kankadi, parce que alaa ko ari luttugol. Mais si on catike innugol, forcé mi jombata o, forcé mi jombata o. Ɗum ɗon haray min mi faamaali. Ko goonga ni, Kajjatu ko nebbankaare. Mais so woni ka naange tun o taayi. O finay, je suis d'accord avec toi. Ɗa waawi mo jombude, ɗum na problème. Sérieux? Kajjatu ko jiwo labaaɗo. A tawti? Ko welata ma kon fof no wela lan, franchement parler. Wa miñan ngal. Il faut que mi jaɓa ko faala. Ah, mi sikki de avant, gila ko wonɗen paykoy, haa fotuɗen ɗo. Faaleeji an ɗin fof, tu es toujours derrière moi. Voilà. Tu as toujours été derrière moi. Je serai toujours là pour toi. Kajjatu ko jiwo labaa ko, no mi fenantaama de mo labaa. Ko woni o fina, mais ko wi'uɗaa kon, sa findini mo o fina, ni ni wala bankaare, mais ko a tun wona ka naange. Fin so yi se yaadi, mi yaadi o jooni Dakar. Mi naɓi mo Radisson Blu, mi naɓi mo Terrou-Bi, mi naɓi mo ɗumaaji luxe. Naɓay mo nokkeeli buy. Nokkeeli buy. O finay. O finay, ko goonga. Jooni noon anndi ko honɗum? Déjà la mari programme to ngala yaade tan. Fala ko ɗaɗon préparatif o. Mi nodde kadi jooni nene Dakar min naɓe. On est d'accord. E ngarɗa ɗo ha haɓen fii goɗɗum ɗum. Ka yiɗɗa ɗon en jokkay ɗon. Ha yiyen fe. Jooni. Anda hawji jooɗo yewten seeɗa. O wayla mari to programme ka ville de ga. Je suis tout le temps occupé, viens ici. Voilà, ɓay mbete piiji goo à la gère de min mi walla ma. Tu vas signer ici parce que j'ai un rendez-vous avec le petit qui nous a donné les trucs là. Voilà. Tu peux signer vite avant d'aller. Andi mo ka, woni marchandise ɗi no duwa arde, du coup, moi, je vais gérer ça. Jooni, il faut gérer ça, signer, c'est demain. On se reprend le soir. Ok, porte-toi bien, chérie. Oh mon Dieu, c'est un peu ça. On no e? On jaara. Marsude. Ok. Ok, ko an woni Kajjatu? Min ko min Kajjatu Gatto. Har lan fokkitiri ni ko mon to. E, lan hewri ka luumo to ƴantugol ñamaale an. Min kalle ko to mi wuri kono e yiidaali. Jooni ko Karim jonni o lettre hay junngo an, wo ko an hendoto mo. Karim? Ha, Karim. Awa, on jaarama. Awa, awa. Merci beaucoup, non? Awa.